ولذلك وسابدون دو أثنى الله جل وعلا عليهم الله تودو تددون ومن تيبه ورضي عنه ويلتني بكتي وجرني به ومن تيبه ووتي به ويلتني به كما ذكر ذلك في كثير من الآيات في القرآن الكريم وانا أجنت لنن كانك الله تيجي إكو هيري آيجي القرآن تددون himo yewti ton fi mabbe manti be jarni be weltani be labbini be alla labbina goddo ha gayna weltanomo yafomo yawtanamo mantamo an arawiya on don o kelda on no yaltno dina on ko nafigije on ko bondo qata allahu lisanaka alla taju ngal dengal wo lo ngal dum qala ta'ala alla todo ngowi a'udhu billahi minash shaitani rajim لقد تاب الله على النبي والمهاجرين والأنصار الذين اتبعوه في ساعة العسرة من بعد ما كاد يزيغ قلوب فريق منهم ثم تاب عليهم إنه بهم رؤوف رحيم وعلى الثلاثة الذين خلفوا حتى إذا ضاقت عليهم الأرض بما رحبت وضاقت عليهم أنفسهم وظنوا أن لا ملجأ من الله إلا إليه ثم تاب عليهم ليتوبوا إن الله هو التواب الرحيم الله ويدو Allah tuubi o jabani tuubu buye on e hore ne laado o jabani laado makon tuubu buye o jabani ferbe iwbe makka ben tuubu buye sina hombo no itintinaado goddo ferbe ben kala sahabaajo iwno do makka feri ari madina Allah wi jabani mo tuubu buye o wi wal ansari eta kam be madina ka tawabe do men Allah jabani be tuubu buye ben o addi non ella ko fi honno jabani be tubu buye on fi kala be falje o wi ben be tawata be jokki no nelado be iwtiri baawo makko feewno saa sattende sanga satti wonde jokkugol dina tawino newi kono wonde tawino satti arno isaayi do fi ko wiete tabintinugul sunna harino no nangol leggal yite tawi ko wi gol koy ngeel men waday onni men wattay onni hein balwo be piyama do hibe hibe der julde fi hondum fi be ari be tawi almami on gayni julude kanyung e jama arano on kambe kadi be ari ko be jama be sinci don be wadi almami hakke ko be monani be habaki ha be salmini sibe na ware gano men foccaw kaka be woni julde ko don be ari be focci be wadon jama kadi bawo jama almami on be do be anda nelaado sallallahu alaihi wasallam nyande go juli gayni goddo iwtiroy bawo ari no julde laado maki ko hombo watta sadaka julide e makko goddo immi wadi sadaka julde makko no wi'a ko Abu Bakr wana julde jama non ko julde jama yalli o jama mabbe mo be juli almami mabbe no buddi nelaado jama mudum la musta idan beedo sahabaabe be jokkul laado feewno ka tay diina no metti fi tay ko piggal e hoyre e hoynede e jaasinede e hayfinede beedo Allah yigitnaali be dum feewno don on 14-18 Allah no antani be dum non min baadi ma kaada yaziqu qulubu fariqin minhu baawa embi o nyagol bernde yoga e mabbe summa taaba alayhim وفلتي رفتي الله جبني بتوبو بيهو إنه نوكانكو الله بهم إما بكم ببي صحابة بدو رؤوف الرحيم كو يرمتي دو يرمين دي ماون دي رؤوف كو يرمين دي رؤوف كو يرمين دي كو نين يرمين تبيت دو رحيم كو يرمين دي كو بابا يرمين تبيت دو بمعنى بيدو بي الله بيهن يرمين دي يرمين دي دو توسو يرمين بيهاجان كدو جيتا بيهو لتو يبه ما بيالت دينا
wa ala thalathati konon Allah jabi tubu be kadi hore be tatobe allazina bin khulifu tultunobe yawgul ghazwa tabuk yanandi Ka'ab ibn Malik no jano e mabbe e Murara ibn Rabi hatta idha daqat alayhim al-ard halid nifadani be bittani be bima rahubat kundi yaji kofu wa daqat alayhim bitti e hore mabbe anfusun hay wonkiji mabbe tay hay wonkiji mabbe din no bittani be be ani be mapi be wada ambargo be tampi mojino arno arde no wani no gisa no arde no ka sahih bukhari wa dhannu bi sikki alla malja ma be felliti alla malja wonde fattorgal ala min allah imurde alla illa ilaysina kama ko kadi ala ka goddo doga fi fattagol law alla sina o doga o yaka alla tafirru min allah ilayhi adogay alla kono ko yaka makko kadi siko ya dadu be andi dum thumma taba alayhi rifti alla jabani be tubu buye li yatubu fi be tubu be rutto e alla inna allah huwa at-tawwab jabo tubu buye kanko woni hewru jabgol tubu buye kanko woni yurmetedo non do ko mantore ko alla jabani be tubu buye alla no yurmebe thumma gal rifti o wi bawo de ayeje do o wi o yi yesoton ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa kunu ma'as-sadiqin hey ko onon yo gomdimbe hule alla wondon e gongube ben hombe woni do be gongube ko sappa do aranun dun taw ko be sahaba ben laado fi kala no tawta don kala gongudo tawasi o wowli ko ko wadi kon o wowlata si o wowli kadi o waday ko o wi kon ay ma as-sadiqina min haula'i wonde e gongube dun ko be do bay ko be wino kon ko dum be wadi ko dum wadi de gandi sa'd ibn mu'ad sa'd ibn ubada ko wi o wino la naquru laka kama qala til yahudu li musa idhhab anta wa rabbuka faqatila innaha huna qa'idun inma nahnu naqulu laka idhhab anta wa rabbuka faqatila inna ma'akuma muqatilun والله لو خدت بنا البحر لخدناه معك الى اخر يعني كو بيوينوكو صدقوا وقال تعالى الله تودو موي كدي فاين كمان تقول به والسابقون الاولون من المهاجرين والانصار والذين اتبعوهم باحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه واعد لهم جنات تجري تحتها الانهار خالدين فيها ابدا ذلك الفوز العظيم اوي والسابقون الاولون والسابقون اتنو بن اتيبه ناتغول كال اسلام وابي تيرو بن الاولون اتنو ببيا من المهاجرين جابه فربه بن والانصار اتاكم بن والتي بن تامبتي بن ورنو بن والذين تبعوهم باحسان ابن جوكي تيربه بن موجيري ناتوبه كال اسلام كدي باو فرغو بيدو فو الله رضي الله عنه الله ولتنكبه Allah welama be bedo wanno be tiro nato kal islam ka arande fuddinobe ben tawil islam on tomati nato kal islam hari dum wela fi bedo Allah weltanike be waradu anhu be weltanike Allah kambe kadi ko Allah hawrindin nibe kon ko Allah mojje mabbe kon ko Allah nemi nibe kon ko Allah tabintin nibe kon e joddi ko Allah yoboyta be kon nyande dargal Allah be weltanike Allah kambe kadi وأعد لهم الله هبلني به بريبارني به جنات الجناج تجرين الى تحتها لمجي الانهار جادي خالدين فيها كبلوت يوبتون ابدا هالك هادي الله وتدين مبه ذلك دوندو الفوز العظيم كدون وني ملال مونغانغال كدون ني غنياري موندي دي دوندو وني فيكتوار ko purni welnude aljanna on ko gol kongol khalidina fiha sabuna haraka adna gaga khalidina fiha no ga harana wobbe no welande dum goy
kono ko adna on weli wo ñande miijitiɗa ñolgol puutugol ñola ɓanndu e ƴiye seeda ko welno kon fof mettay ɓayle ɗum ɗon waɗay wagala taala allah tawo ɗo ngo wi kadi fahin kamantugol ɓeeɗo sahabaɓe nelaɗo لقد رضي الله عن المؤمنين إذ بايعونك تحت الشجرة فعلم ما في قلوبهم فأنزل السكينة عليهم وأثابهم فتحا قريبا لقد رضي الله عن المؤمنين كوغونغا بلت قد نؤرى للتحقيق وللتقليل وللتكثير قد كوغونغا بلت رضي الله الله ولاما الله ولتانيك عن المؤمنين غاي بي جولب الله ولتانيك بي جولب إذ يبايعونك تمان دي بي آدد نو إما بي جتما آدي بي أنغازي مبايع كو حال دي فوتي wiigol awa ɗum ɗo e maayay dow kono ɗum ɗo be waɗen ɗum ɗo nani a ƴetti hi awa kilike hi wonki kin tahta chajarati ka ley leggal saanga ɓe ƴettuɗunoma aadi wonde ko ɓe uddita e makɓe usmani si tawi usmani waroyama haray ɓe fof ko wari usmani ko waraɓe fof mo beeyi aggi junngo hari ko noon kamɓe yaani ƴettugol aadi ndi firtatake ko satti o ko satti ko ɓe fawidir juuɗe ɗen wilaɗo salah sallam ƴetti junngo sooke mu nana gon wi goɗɗo ko usmani saanga ɓe wanno ɗum fa alima ma fi gulubihim allah anndi ko woni ka ɓerɗe maɓɓe allah anndi ko woni ka ɓerɗe maɓɓe o weltanike ɓe goɗɗo innoya noon ɓaawo ɗum ɗo ɓeeɗo ɓe yaltuno ka diina ko gootel e piijiriɗi imma ko allah wi weltani ɓe kon o weltanaaki ɓe mana o anndaano o weltanike ɓe ɗon kono o anndaano ɓe murtayno ɓay si tawi jooni goɗɗo waɗante hannde sappo janngo o jaɓitane temedere a weltorta sappo makko on hannde allah anndi ko woni ka ɓerɗe maɓɓe kon gomɗingol ngol e goongugol ngol allah weltaniɓe fa anzala o cippini assakinata ndeƴere wonki cuucal tabital alayhim e hoore maɓɓe wa athabahum o mbarjitiɓe o yoɓiriɓe fatihan udditalo gariban ɓattingal ɗen anndi ɗum ɗo ko arno ka sulhudaybiya ɓay ɓe yahi ɓe makka ɓen sakkike ɓe takko naatugol makka ɓe haaldi moƴƴintinnugol tawi chartiji waɗaaɗi ɗin ko chartiji watteeri ɗin feewdo ɗo hakkunde waawo e waaweteeɗo ko a waɗay huunde kaari nani awa ɗum ɗo wattaake nani awa mi watte huunde kaari nani awa tawi ko noon tawi ko feeñi e condition ji ɗin moƴƴingol ngol sulh on ko faveur ɓurɓe doole ɓen heefer ɓen kono lah sala sallam no anndi yaani wiwgol jooni iwi ka ma'a yalti ka diina ma dogi ari ka amen wonaya jokkutuma o nattataki kadi few menen noon si goɗɗo iwi ka diina amen yahi tawtima ka diina ma ko ya artirmo ma min yahanayma ko itinna ɗon ko sonnaɓe wadi ɗum ɗo no metti fiye metti jaɓude on ari on wi madina on taƴi kilo temeɗɗe nayyi on hewtiɗo lutti luttaɗo hannde kadi kilo sappo e joyi ɗo e makka nayi on naatu ɗo koyon hootu koko arata kadi aroyto so on aray nayi on addor hay laɓum sinara ko heƴƴir kum basalle allahu akbar kono mo ndaari nder taway probléme ala ɗo puisque si yehi haa goɗɗo yalti ka diina o suɓi ke doggol yaha tawte a heefer ɓe oɗo artirgol mo kadi julɓe ɓen haray ko tana noon ko ƴettugol ndowru adda ka nder faggo la no anndi ɗum mo anndi yimɓe yaltata goɗɗo yaltata ka diina na yaha hootay keeferagal awa si mo jarri boɗama waɗi ɗum on ɗon haray
o woni cancer ha ton jinahi mo arta ka communauté julbe ben ona fata yo wonto ton lutto ni liman woni ka bernde makko ha o felliti joni dogugol sorto e musidal makko gal yalta kale di makko doga fi lawnugol dina makko odo haysi tawi o artirama liman on fudi yani awdi ni hebi ke problem wala nyande go nyande hebi la lo yaa mo andi dun non problem ala di condition fo kambe baye ko satu doga be ne darude be ala darde de ton lubbo be siki ko gunganyari tay ko perte la no andi no zaman on podori wo ko faver makko parce que ko gila o fuddi noddude hande nyande ko kamabe woni e bebude kamako woni hewude donc si be pousi don ngasa donge ko arata o arda e kono lagi balalahum bi ko dum wadi do daragol darano dina fewno kam metti fi fewno ka satti fewno ka wuli Allah yigi tan tawon tigi o mawgi fu don on don 14 18 Allah yigi tan tawon tigi dum few Allah weltani be dum wadi ben don tawanobe don de nyande be fu pet mabbe ko binato be aljanna be fu ala raghmi an fi fulan wa fulan yidi anyi wo kari weli mo wo metti mo o yenni be o teddini be hatta be natal janna be aljanna na be makko mahi na kanko mahi fop mabbe wa qala ta'ala la tawdo wi kadi fahim kamantu gol be do muhammadur rasulullah والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا إلى آخر سورة الفتح محمد رسول الله محمد كنوا لا دعوا الله بلت والذين معه بمبئ وندي وندي بمكو بين هن بسيفوري ashidda'u 'alal kuffari ko be sattube tidube ngordube e hore heferbe ben fi kefero yi be tuntun ha o majay de dum wadi sayyidna umar o windanno lando dundaran ko jogo o inni muslim taslim أسلم تسلم يؤتك الله أجرك مرتين وإلا سأرسل إليك رجالا يحبون الموت كما تحبون الحياة جابو غومدينا هبا باراجي لاوي ديدي كو غولنو داك فيونو كو ندا كيفيرو كون فو الله واتا موجيري تاوتا نون كو غولدو داك نادا كل الاسلام كون سينادو مي امينا وربه اما هيبا يدي ريمايد نو يدي نو يدي نو غوندان نو ولا في o wi kono ashidda'u 'alal kuffari be do sahabaabe na do hibe tiduno hibe sattuno hibe jogino dole hibe nyanguno hibe nyaaduno e hore kefero kono ruhama u bainahum hakku mabbe non hibe yurmondini hakku mabbe ko jang ko buttu ko yurmende ko newende andata on tinu jogi dole andata himo nyaadi andata himo fiddi tarahum ruk'an sujjada ayya hibe wada ruku hibe wada sujud hibe julatu sifaji labadi susu go redu hakkunde mon e kefero wona gol newi won gol newi do mojjo weldo fi hakkunde mon e julbe ben julbe no fotno haradu haradi sifaji futaki be al mu'minu huwa alladhi ya'lafu wa yu'lafu wala khayra fi man la ya'lafu wala yulaf ko woni juldo ko weldo huwonirde weldo wowtondirde wowtowo wowtetedo kono mo wowtetako wowtata yimbe ben kanyum wowtatake kadi no beri tun no jokki tun no nyangi tun ko wodano sonka don ondo moja sahaba ben ko ni Allah sifori be do musibe be kacot don kacor soto fati don kala haka lannoy mashallah sifaji labadi o wi هذه في صحابتي او دو آية بلت كو في بي صحابة هاي سي قد لغو جتو يسي فادي نو سي فاجي نام كان كدو هبان غال غبال دون
kono dun do ko yetti ko aya on tuggi e mudum ko sahabaabe nabi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa qala ta'ala lamma dhakara al-fay'a fi surati al-hashr Allah subhanahu wa ta'ala o yewti baawo o jantike fi jawdi hebo yindi e juude hefer ben tawa gere wadaali fay'u huwa al-mal alladhi hazahu al-muslimuna min al-kuffar min ghayri ijafi khaylin wala rikab ko jawdi hebindi tawa gere wadaali tawi joni julbe fokitani hefer be huli tum be dogi be acci don ko be marno ko julbe ngari jetti dun ko fay'u wete na ghanima ghanima ko sawi piro wadi hala kere jari si jawdi hebi bawo janti kedon do ka suratul hashr ayde no jut o wi وَمَا أَفَاءَ اللَّهُ عَلَى رَسُولِهِ مِنْهُمْ فَمَا أَوْجَفْتُمْ عَلَيْهِ مِنْ خَيْلٍ وَلَا رِكَابٍ وَلَكِنَّ اللَّهَ يُسَلِّطُ رُسُلَهُ عَلَى مَنْ يَشَاءُ وَاللَّهُ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ ما أفاء الله على رسوله من أهل القرى فلله وللرسول ولذي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل كي لا يكون دولة بين الأغنياء منكم وَمَا آتَاكُمُ الرَّسُولُ فَخُذُوهُ وَمَا نَهَاكُمْ عَنْهُ فَانْتَهُوا وَاتَّقُوا اللَّهَ إِنَّ اللَّهَ شَدِيدُ الْعِقَابِ لِلْفُقَرَاءِ الْمُهَاجِرِينَ الَّذِينَ أُخْرِجُوا مِنْ دِيَارِهِمْ وَأَمْوَالِهِمْ يَبْتَغُونَ فَضْلًا مِنَ اللَّهِ وَرِضْوَانًا يَبْتَغُونَ فَضْلًا مِنَ اللَّهِ وَرِضْوَانًا وَيَنْصُرُونَ اللَّهَ وَرَسُولَهُ أُولَئِكَ هُمُ الصَّادِقُونَ وَأَدِّلُوا نَاوَرَ كُوِيَتِ فَيْءُكُمْ وَمَا أَفَاءَ اللَّهُ كُأَلَّا أُكِّي فَيْءُ أَوِيكُ جَوْدِ هِبِينِ يَجُودِ هَيْفَرْ بِتَوَى لَكِرَ جَارَالِ ko Allah okki kon nelaado mum on minhum e beedo heferbe fama aw jaftun alayhi min khayli on doginali e mudum on henyinali e mudum pucci wana pucci wadon gerdudon e mabbe ha hebudu wala rikabi wana gelodi kadi on wadaki pucci e gelodi yahudon gerdudon e mabbe ha hebudon di jawdi walakinna Allah kuntum Allah yusallituhum wurta himo wurta rusulahu nelabe makko ben ala man yasha ebe o muyi wurtugol be hore mu wo do Allah wurtulado makko Allah no walliri nelado makko jiwndirani mo e hebugol miri hulegol so fokitani wobbe benani inde ha anlano fokitani ongoy buy wada e padal dondo ko Allah wadi wallahu Allah ala kulli shay'in kala hunde gadiru himo wawi jonno din jawdi hebi no kono ni sendirte o wi ma afa Allah ko Allah okki kon ala rasulihi illa do makko min ahlil qura imorde yimbe kodoli fulasoji be fokki tum be ya dogi acci be hendi jawle den jawle den ko honnode hombo jey den don o wi falillahi ko Allah go jey walir rasuli enela do makko walidhil qurba e jomirabe battondiral nelado jomirabe endam makko sibbe makko ben wal yatama yal yatimabe wal masakin e miskimbe wabni sabili e bibbe lawol setebe hobbe bedo no jaa e hendotobe dun do taban do sitawi dun ari fayon koni fecirte yahube wabbe jihadbe watte pecce juwi nay on ko be yahube worbe wakkilibe acci be ngure mudum acci kodoli mu ngi jawle mudum yetti wonkiji mun din yahi baybe andano ko honno watni rayno no gasa be fore sa yahi gere no way fol dan way fola benno pecce nay mo kambe jeede feccere jobere den ko dedo wona senditede hakkunde be do ndu Allah jeyi ko nande makko en wada may magasin
ko Allah jeyi kon ko yiltitete ko e ɓeeɗo kadilintaaɓe ɗo nelaaɗo henndo heen siɓɓe makko ɓen henndo heen alyatima ɓe waɗanee ɗon miskinɓe waɗanee ɗon hoɓɓe ɓe mara hewnde ɓen kadi waɗanee ɗon honno ɗum waɗante o wi kay la yakuna duulatan bayna al agniya e minkum fiitandi jawdi wonno yiltodirori hakkunde alɗuɓe ɓen tun fiita won tun ko hakkunde alaaji kaari e musee kaari e excellence kaari ko ɓen tun tawa moodi kaari kañum heɓata ko yo tiggide tun ine heɓɓe mi nani ɓe milliard ha saaba kaari yaarida yeƴito kadi e mi nani ɓeeɗa kadi ɓe jonnama ha saaba kaari takunu duula yani tatadawaluhu aidil agniya faqat o wi na noon foti tabaqat yakunu tafawutu bayna tabaqat yakunu yasira wa min almalumi anna bani adama la yatasawauna fi kulli shay no anda ɓiɓɓe adama ɓen fotata fof wona hara fop no fota no suyanko ɓen faalno waɗirde no ɓe taw marsata fof koye foto fof eno fota jawdi ni arno a gaare to a goɗɗo ara ƴetta ngal naɓa an ka tawa goɗɗo no gaari ƴetta yani fof koye foto Allah jaɓali ɗum faddala llahu badakum ala badin fi risque kono ɓurodirgol ngol foti kadi harana yo ɓeya tiggito ɓe ɓeyano ka suraya dow ka ɗaccuki ɓeyano ka sara ka leydi leyga ko ɓeya koyo uggino yeeyka koloyru ley ɓeya tiggite yeeyka ɗaccuki dow woto jawdi ni won tun hara koye hakkude juuɗe seeɗaje ndi woni e jindude wano woniri e nokkeeli goho e leyde goho ko ɗum waɗi ɓeeɗa kadi waɗana geɓal kamɓe kadi yoɓe henndo nam o wi kayla yakuna duulatan bayna al agniyai minkum wa ma atakum rasulu fahuduhu ko nelaaɗo addani on kon ƴettee jaɓee puutore naftore kala ko nelaaɗo addani kon fof fof ko kaŋŋe fof no moƴƴi koye jaɓu huutore wa ma nahakum annu fantahu ko haɗi on kon accee ko ɗum waɗi abdoullah bnu masudu ñannde go o yi sonnaajo no waɗi no tokki sukundum waɗi mes no wirata noon jooni no wiye mes ɓay ko ɗon faamoto mo tokki sukundu makko ndum ɓeydi woyni allah huɗi tokkuɗo sukundu mum boy komin huɗata woyni mimi huɗaymo allah e nelaaɗo huɗi dey allah e nelaaɗo no huɗimmi oyino ka qur'ana ɗo bon ko mo meesi kon no hunji qur'ana ɓori yor o ƴetti ka o ƴetti faati ha hewtinas oyi alto ka windi fi meesi dey o ari wayni he abdoullahi ko wiɗa kon ala ka qur'ana toon fof min memiri fop fatiha nas ala toon o wiya o jannga fayinno toon o yayi o janngoy o ari wayni ala o inni ene e ndeer ko jannguɗo alqur'ana kon a yi al toon wa ma atakum rasulu fahuduhu wa ma nahakum annu fantahu o ndi mi yi kam oyi kono ɗum firi o wi ashhadu aw ushhidu llaha bi anni samitu rasula llahi sall llahu alayhi wa sallam yaqul la'ana llahu alwasilata walmustawsila fatabat wa abat wa anabat o tuubi idan ko nelaaɗo addi kon ka sunna makko koyen jogitor ɗum wasi tawi ko ka alqur'ana yiiɗen ko nelaaɗo addani en kon ƴetten ko haɗi en kon accen wattagullahu li allah inna allaha tabiti wonde allah shadidul iqabi ko sattuɗo lette lil fugarayi wonande waasuɓe almuhajirina ferɓe alladina ɓen uhriju yaltinaaɓe min diyarihim ka galleji muɗum wa amwalihim e jawle muɗum ɓe dogi ɓe acciri galleji ɓaawo ɓe acciri jawle ɓaawo si neɗɗo raɗama wonde koko foygiti ko tun wawata naɓorde o naɓorta suudu o naɓorta leɗɗe o naɓorta daabeji o naɓorta yahudu ma haffa min alhamli ɓeɗo ɓe yaltuɓe acci galleji muɗum e jawle mum yabtaguna hiɓe ɗaɓɓa fadlan ɓural min allahi immorde allah wa ridwana e welaye allah ko onɗum ɓe yaltina ɗaɓɓugol jawle dey na yagol europe ma amérique ma anɗo fimoɓugol jawle ko ɓe yaltiri ɓe acci galleji maɓɓe ɗen e jawle maɓɓe ɗen ko fi ɗaɓɓugol ɓural allah ɓe heɓu ngal ɓural jogitagol diina peewal ɓe heɓa welaye allah ɓay sa yaganike allah allah weltanto ma sa waɗi ko allah wi kon tun a acci ko allah haɗi kon ange allah o weldi o weltanike ma few ko ɗum ɓe yaltiri ɓe ɗum ɓe yalti ɗaɓɓere
وينصرون الله ورسوله هبه جينغنا الله هبه جينغن نلادو الله طبعا جينغن قول الله ولو قول الله كويا ولو دين ماكو كان كويا ولو غونغا كويا ولو جيابي ماكو هانو بي ولو دبي هرا ولي الله بيدو كنو يالتينو بي أولئك الذين بيدو هم الصادقون كبيوني غونغو ببين الذين كبيوني غونغو ببين مودي مودي دو كدو بيتي تزكية كو بيتي تزكية تزكية في أعلى رتبها نقول لا بنقول قول ثم ذكر الأنصار دو جانتك دو في برال فر ببين جونن تاكا بمدينة ويرنو ببين كدي فقال أوي والذين تبوأوا الدار والإيمان من قبلهم يحبون من هاجر إليهم ولا يجدون في صدورهم حاجة مما أوتوا ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون والذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم oy beedo takame madina walladina bentabawwa udara cippino be galle tabawwa ko werugol ko cippagol ko tabutugol be prepari galleji be hodi e galleji wal imana be tabiti kadi e gomdinal be weri ni andi ka and asikay gomdinal gal joni woni wasudu be weri be prepari galleji mabbe din be woni julbe gomdin be holi be Allah ina laado Allah min qablihim ko atti be do ferbe arde tawi be do kambe be mari galleji mabbe din ko galleji liman be do yuhibbuna man haajara ilayhim hibe yidi ferdo arit kamabbe ari fattagolbe wala yajiduna be hebata fi sudurihim ka berdo mabbe don haajata mone haaju bittende mimma utu ko beeda ferbe ari kon hobbe ben ko be okora kon tawa kambe ta kambe be hebani me bata dun ay fuska berde mabbe dum min vraiment mi famal dum o ardi e beedo joni kala ko hebi ko be wona jonnede be ala dum fiw bal wayuthiruna ala anfusihim be burna be ya e hore mabbe walau kana bihim khasasa haysi tawihi be dun don ko kambe hertodi hay ko tawata ko gebal mabbe en nono men munyani ko ومن يوق شح نفسه مدندما تنا ندير راغال وونكي مو شح كو ندير راغال ويدانغول هوري مو موجير اصلن الشح هو القله هو العجز يعني هون ستاينو فانديها بين فيه شح على فايد نسديها فايد نسدي دوكو tawde wonki ki no yidi ha hebugol ha kala ko ki jonna o halmi mazidin halmi mazidin halmi mazidin harata wonki harata be sa a jonni on tido atugidina ni modo ha yoto ka asama dollar euro o en nasim no hebe no kadi do haray france fa on haran moji ko do wadi wonki ki ko ki reru buki mo alla dandi tana nderda gal wonki munum tawi beru ko hebi ko yonaymi الله أكبر فأولئك هم المفلحون بأوني ملابين كنا دون نويل في والله نجاك واتها الله فوتنا آدين ستاوي ويون دينير وإيم أيون دينور وبيرك أرسك معهم هاري أهبي جان أبوتيني أسلي أندكي كنا سنادو أدوغي باو أدنى لها وآوى سبحان الله والذين جاءوا من بعدهم بي ارب باو مابي جوني هبي غروباجي ديدي فربي بن الله مانتي بي واتي بي تاكام بن هنديكي غبال مونغال كامانتوري الله كا جيكوجي موجي كو بي جيكيني كون هومبلوتي والذين جاءوا من بعدهم انن كدي بن ارب
artube iwri baawo beedo yaquluna hebeyna rabbana jeedo men ighfir lana yaafo men wali ikhwanina alladhina sabaquna bil iman yaafoɗa siɓɓe amen attiɓe men gomɗinde ɓen wala tajal wota waɗo de fi qulubina ka ɓerɗa amen ghillan konnaagu ngayngu lilladhina amanu wonde ɓen gomɗin ɓe onoon ɓoyimɓe ɓe wawata arabu moƴƴi ɓen ɓe bonna ɗo kono yo allah jaɓan ɓe koɓe miiji ko harna ko ɓe woli ko wala tajal fi qulubina khillan lilladhina amanu khillan khill ko giggol yani wota waɗo ka ɓerɗa amen giggol yiɗugol gomɗin ɓe ɓen natana noon ghill ko ngayngu konnaagu haasidaako khill itta munal mukhalala ko giggol idan ko ghillu na khillu dey wala tajal wota waɗo fi qulubina ka nder ɓerɗe amen ton ghillan ngayngu e konnaagu lilladina amanu wonde ɓe gomɗin ɓe rabbana jeeɗo men innaka noon raufu ko a yurmita rahimu fayin ko a nemino yurminowo nemina ko ɗiɗo feddeji tati ta allah waɗu en innaya ɓere nden wona e ferɓe ɓen wona e takam ɓen wona iwtir ɓaawa kadi du antoɓe ɓen ɗon tawi ko iwtir ɓaawa huuɗoɓe ɓen ɗon hara on tigui malkisama ko ɗum goɗɗo e yimɓe moƴƴu ɓen ɓay o nani goɗɗo goo no fonti ɗengal muɗum no hewtini sahaba ɓen oni he o wi accu jeeɗa e gooto e tato ɓen taw wontuna e ɓon haray e maayi o wi noon ɗiɗo ɓen kan laawike a wonata e muhajiri hannde kadi minal muhajirin min ashabal muhajirin a wonta e ansaro hannde kadi kono won min alladina ja u min baati yaquluna rabbana ighfirlana wal ikhwana alladina sabaquna bil iman wala takum min alladina yal'anunahum nene ma aicha radiallahu taala kanko ti ko ɗum o wino saahi goo o wino goɗɗo ɓay o nani on ɗon hino sabota goɗɗo e sahabaɓe mi ala wolde inde makko oni he ko allah yamiri onon iwtiriɓe ɓaawo ɓen ko yon du'ano ɓe na e huɗuɓe dey tano jeya e mande malkisede a añugol mo allah yiɗi ɗum koye mande malkiso jeeya añugol mo allah yiɗi allah dandu e no hada ɗum ɗo mawqifu almuslimi ko ɗum ɗo woni darande mawqifu almuslimina ko ɗum darande julɓe ɓen ɗum ɗo hani wonde darande julɓe woni position julɓe ɓen min sahabati rasulillah sa sallam immode e sahaba am laaɗo men sallallah alih w sallam ko ni julɓe hani darorande ɓe sahaba am laaɗo ko mantugol ɓe ko waccugol ɓe ko jarnugol ɓe ko du'anagol ɓe ko toragol allah yo allah yaafo e faljiraji koɓe wanno ko allah mawni joddi baraji koɓe golle koɓe wanno ko wona huɗugol ɓe yenna ɓe aybina ɓe annahum yaqulna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wala tajal fi qulubina ghillan lilladhina amanu wal ghillu huwa al bughdu ko wiyete ghillu kon ko tikke tikkugol wota waɗu ka ɓerɗa men tikkangol ɓe gomɗinɓe o wi rabbana innaka raufu rahim wa fi sunnati ahadis kathiratun noka sunna ne laaɗo hadisaji ɗuuɗuɗi hollayɗi ɓural sahabaɓe ne laaɗo e wonde nenaɗo sallah sallam no mantiɓe no wacciɓe no holli ɓural maɓɓe no rentini en e hewtugol teddungal maɓɓe ngal e aybina ɓe min hano e ɗin qawluhu sallallah alih w sallam makula sa sallam kawa maki la tasubbu ashabi taw yennu sahaba wondiɓe amɓe ndey fa wallahi nafsi biyadihi mi wondiri on mo wonki anki woni e junngo muɗum ɗum ko allah ka law anna ahadakum si tawino hara goɗɗo e moɗo hara nun goɗɗo e moɗo anfaga misla ahudin dahaba o dépensino octiri fi sabilillahi ko fotata e fella uhudi kanŋe kanŋe ɗan yaaɓi madina ɓe nonde fella uhudi no janɗiri ka ko janɗi ko ƴettee ɗo ngoya ɗo ha koya harano harano wawno taɓan wawata kono harano wawno waɗugol kanŋe tulde kanŋe ha fota e fella uhudi ɓura fella kakulu maɗo few o ƴettan no fopp oyna mi okki no fi sabilillah hara goɗɗo men waɗino ɗum o ayni ma balaga mudda ahadihim on tigui hewtata ko muudo hum goɗɗo e ɓeeɗo ko wanno sadaka
wala nasifa wona hay feccere mudum ko sahaba de wanno kanyun sadaka mudum ma feccere mudum anse awadi sadaka beru e beru kange beru fello ohut ay hotatakum modi bedo buri enye ay lauta saddaga wahidun minal mutaakhirin ghairi sahabati sitay wadi sadaka goto e be sakiti be arna sahaba ben walaw karam ne tabin hay ko tabin en ojeya o wada sadaka misli yeru aw adli ko fotata jabali ohudi fel ohudi min azhabi modde kangi al khalis la budo pos wadno fop sadaka li wajhi llahi sabu allah lam yuadil o fotondirta fil ajri kan joddi ma yatasaddaqu bihi sahabiyyu ko sahabaajo watta sadaka kon min al muddi modde mudo andi muddu non ko beru juure didi tew ni ko feccere kilo min ash-sha'iri modde e ngawri yeteri sha'iri ni wa min at-tamri maadun hara ko tamaro aw nisfi muddi ma hara ko feccere muddo haydum hebata warno fop jabalun hara ko fello min adh-dhahabi modde e kange min ghairi sahabati hara wana sahaba ben wadunde la yu'adilul mudda minnu fotondirta e muddo ngotum immorde e mabbe kambe sahaba be sibadun sadaka limaza ko fi honnum hayta enen se wadi sadaka embere fello uhudi kangi fotata si sahaba jo wadi sadaka muddo hum ber juuda di tew maroma ma ngawri ma tamaro fi honnum o wi li fadlihim radiyallahu anhu sabura al mabbe gal alla okori mengal alla jogi bonis ko lannata ko mo faala o kata alla o kibe gal do bural goddo welti wo seytini wo o jabita dum hande kadi lanni fa mawqiful muslimi darande juldo mi sahabati rasulillah sallallahu alaihi wasallam imorde be sahaba men laado darande makko den koni ko ihtiramuhum ko teddingol be hormor golbe watta raddi annu e wigol yu alla weltanobe radiyallahu anhu wal iktida'u bihim e nyenti golbe ka dewe e ka jikuji watiba'u e jokkutu golbe ka golleji moji ka yidugo sunna ka jangul alqur'ana ka dewal alla ka labbingol finde waddifa'u an a'radihim e dunyugol pottina kala ko fala tuninde teddugal mabbe gal kala falaado yanude e mabbe duitabe martaba mabbe on e dabbita cioke cioke no fi ayibaji mabbe ellaaji mabbe on tigi defanda dun don hada huwa mawqiful muslimi min sahabati rasulullah sallallahu alaihi wasallam ko dun do woni darorgal juldo e be sahabam la sallallahu alaihi wasallam wa hubbu yidu golbe min hubbi rasulullah sallallahu alaihi wasallam ko yidu golne laado saidi mone do yidi hara yidimo in gido ko gido ka gido ko gido kon non gaño gido ko gaño kadi goy gaño gido wallahi ko gaño mo anyi gido ma da hara anyi mo antigi hara o anyi ma ankari anyi mo yidi gido ma da ayidaimo faman kana yuhibbu rasulallahi sallallahu alaihi wasallam mulati kitayino yidi nelado allah فليحب اصحابه يريد صحابه مكو بندي ومن كان يبغض الصحابه مونيتا متكدي به صحابه مونانيبه مسيتنانيبه فهو يبغض رسول الله صلى الله عليه وسلم هاري متكن لا دغوي او اندي ما واندا قال صلى الله عليه وسلم لا ماكي من احبهم ويدي به صحابه فبحب احبهم كسب جيغول ان او يديريبه كون حديث ناسلدو امام الترمذي يالتريمو امام احمد كو حديث مو عبد الله بن مغفل نو لي ko kanko woni ko filli hadith on wa da'afahu Sheikh Al-Albani fi hadith nasel kono mana on selli ko fi honnu yidirde sahaba ben laado sabu ne laado fi honnu yidirde yimbe be ngur ne laado de ko sabu ne laado sabu na dem be ngur ne laado sallallahu alaihi wasallam sitaino hara ko be ngur ne laado feew haaji men no e munu نعم واما مساله ما اشار اليه الشيخ رحمه الله اما مساله شيخ جو سابيدو من عدم الخوض فيما جرى بين الصحابه واسغل
jumpugol ukkagol e ko doguno kon hakkunde sahaba ben accugol untagol e ko fejjuno kon hakkunde sahaba ben o wi fa afradu sahabati goto goto e sahaba ben ka ghayrihim be wayi wa be gobe jeyaka e mabbe min al bashari modde yimbe be yukhtiuna hi be falja hebe falja lakin kono kanat woni no niyyatuhum an yaji mabbe din khalisatan ko labu no di poyi wa maqasidum fandare mabbe din tayyibatan ko labudum wa ahdafum fandare mabbe din hamidatan ko yettadum la shukku fi hadha man fi qalbihi dharratu min imani sikkita ko dum do ko wola do ko mutawata ka berne mudum abbere jarno ton beru abbere jarra e gomdina kala gomdindo Allah gomdinna do Allah ko fandi o ko fandi ka berne makko himo holi wonde be sahabaabe haysi be falji e der gereji ko wadi hakkuno mabbe ko kono ko annuji modji be jogino ko fandare modji ko fa ko faale modjingol sheytana faljini be si bone yaltoyto ko ndo neddo haani e dabam mutawil in ha ndara na dum o faano ndara na dum o faandi no na dum o ebuno na ya untum wala yattahimu ahadan minhum wata juldo on tumu hay goto be sahababe do lakin kono lamma jarti fitnatu sanga fitna on doguno sanga fitna wadno wal fitnatu laysa li ahadin fiha hilatu o wi fitna no hay goto mara fere ta dun yanu marna dun fere goto marna dun fere nasallallahu al afiyata min al fitani entori allah yu allah hisingen o danda indi fitnaaji fi ahadihim ka fewno mabbe kambe sahaba ben fitna on memmini ke dogi bi sababil khabithi al yahudi sabu o sobudo jeyado e lasli al yahudu en wiyetere abdullah ibn saba odo alladhi on azhara al islam fenyino al islam o yaltindi al islam kon tay jaka na dum o e binder thumma jaa arifti o ari hakunde julbe ben وجعل أفؤدين يطعن في خليفة رسول الله صلى الله عليه وسلم عثمان أفؤدين يوغل لونتيد نلاد أون عثمان بن عفان فؤدي يوغل مدابتا عندي أكوني واي داران كوني جرد عندي نومي أودا كدي ونابري أودا كدي وسيب ما كوبك وديني دابتا ما أي باني يطعن فيه يوامو ويجمع عليه الغوغاء من الناس مموبا كونتر عثمان yimbe nin yimbe bulawbe ninani gawga bo yimbe nitu yimbe fitnaaji yimbe be heda haynoko walladhina yuhibbuna sharra bebe tawata no yidi bonetu no wodi wobbe kanyum ko problem tumbe yidi wayuhibbuna alfawda hibe yidi pagay fawda ko angal njubudi wala yakhlu zamanu min amsali haulai zamanu hay goto wonata hara sifa be ala feono feono taway sifa bedo noto yimbe fufala fube yimbe bulawube yimbe memmi no be fitinaaji be ngara no wodi o war no mo be contre Usman o wi fan nasu yimbe be lawaja do sibe hebi man yagudu mon do wabe nabbe ila sharri faade bone lajitama alayhi be mo boto hore on don be jokkam be yutra baa makko illa marhim Allah sina ma la yurma li'annahu sabu bedo yimbe buy e yimɓe ɓe yuhibbuna alghawga ɓe yiɗi pagay giɗi giɗi e sonkowi zawba hiɓe yiɗi ɗum wa shagab e sonkowi e gere wa tashwis e sowonsingol yimɓe ɓuyi ko ɓe yiɗi ko sonkowi ɗi hee anani ko ɓe waɗi ko hee anani ko kaari waɗi ko ɗum waɗi ara waɗɗo doyi ɓe falaka waɗɗo doyi ko révolutionnaire jo rewrewre kaari awa runi gawga biri shagab wa tashwis wa yuhibbuna alkalama fi wulati alumur biidi wawlugo hala bonka lambe julbe ben wa yuhibbuna ifsad alamri biidi bonnugo njubudi ko tawata tawi yimbe julbe fop no baawo lando feewudo mojjudo nundudo juldo be fala yino yo worgito lankito wa tafriga alkalimati biidi yo kongol yo sertu wade feddeji feddeji wade gereji
يوجد هذا في الناس رن ودي ينبه فإذا وجدوا من يدعو إلى هذا سيبهبي ندو ويدوم اجتمعوا عليه بموبو تاكمكو فاجتمع على هذا الخبيث موبو ديري اوضو سمودو من اجتمع بموبو ديري بمكو يوتري باو مكو داري بيمن انتو هارا مرين وكلي وكان المسلمون أمة واحدة هاري جول بنكو بمفتي غوتو كو بفتي غوتو تحت خليفة واحد إلي لندو لنتي دو غوتو ودو تحت بوادون تحت نا تحت كو تحت خاو كو فالجري خطو مطبعي خليفة واحد هبه إلي لنتي دو غوتو هو عثمان رضي الله عنه ثالث الخلفاء الراشدين تم إلنتي بنتاتو فأثر فيه أودو سوبودو فأثر فيه هذا الخبيث أو سوبودو وادي باتي بيه وانتهى الأمر هوندن غاسوي فن فن دي كونتي اون لانو دي هوندن كو لاني رو بيغاتري عثمان كو واريغو عثمان خليفة رسول الله صلى الله عليه وسلم لونتي رن لادو وامير المؤمنين لانو جول بيبن وثالث الخلفاء الراشدين كنا ثالثا وثالث الخلفاء الراشدين تمو ابيدو لونتيبه فيوبه فلما قتل عثمان ساغا بي وارن عثمان نو ان دلعت الفتنه بين المسلمين غير اون لانتينو ان دلعت بين ان دلعت النار يتغي غوبينو يالتينو هيبينو فتنون ساكينو حكو دجولبه وغار المسلمون جولبهن هيري غار يعني كو مونا غول سيتنا ان نوندو واتا لغات عثمان من بيني جولبهن هيري نون موني كو عثمان ورا كون حكو نمابه واراد الانتقام بفارا يوتا غول من من قتله ابن وربم فارا بهابتي من بيبي يوتو بينو يارتاني فتكونت من ذلك وقعة الجمل بين الصحابة الذين يريدون القصاص من قتلة عثمان فرمي يدون دون موبي يدون دون ونتي يدون دون يالتي دون أو غري ونودو أندنا دو وقعة جمل ما معركة جمل دونك ونو أن غري دونك ونو كو حكو لصحابة بنا صلى الله عليه وسلم بين صحابة بنا بيالتنا بإني كو بفالا كو هندا قول ورنو بعثمان بن بيوتو yo ben do warte ko dun yaltino bedo Talha enene men Aisha e Zubair dai wa kharaju be yalti ibn al madina be yalti kasare madina wa kanat al bay'atu li amir al mu'minin ali ibn abi talib tawi bay'a on lon tangal adi yettama wonde ko ali woni khalifa بعد عثمان بعد عثمان رضي الله تعالى عن رضي الله عنهم جميعا قال لو يلتنا بفوق ما بين يوني جلب ودي علي مبايا كانت البيعة لعلي وهو رابع الخلفاء الراشدين بايدن رغونغول آدنين جنام علي رضي الله تعالى عنه وكان كون نيبو يبيلون تيم الله صلى الله عليه وسلم فيوب فطلبوا من علي أن يقتص من هؤلاء be do non be dabbiri ali be ini ali yoni an alamike be warbe usman ko atta wadde kon taw ko hendana gol men be warte dum don woni taw priorite on watafawad haula sahabatu alladhina kharaju al madina wa ma hum umul mu'minin aisha ma ali radiyallahu ta'ala ala an yusallim haula al qatla be ali ino kufa donc en Irak be do yalti be ni menen meden yahude ko men fala ko yenda ko ya nangam men warbe Usman ben men hendo ba ka on landon ko be no be hende be warte benegosi ali e mabbe yewtidi yo ali jonnu be ben don ما ورتو ببهاري برين لكن علي رضي الله عنه كنت علي لم يتمكن من تسليمي ووالي هنداري بيا وجنبي لأنه سبب أن ورب عثمان
جماعة بنودو به تسللو في جيشه بأوكتي كان يكون مكو طيب بلا أنو ده عندك وأولي سوت بين كاري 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 هنا بدو وجعلوا يؤملون الفتنة تباو بأندي كو كان بأرنا أندي بوادي وادو قول بلان ها ورا خليفة ونتيجي عثمان أم بلان مبيوات دو غوريسيزي طيب بواي فاين ودي بلان قوت دوغو بلان بلان قوت دوغو كاري في هم قول فتنة هم كاري فاين فيو غيرون هاكو نبي أربع كان ينجي علي رضي الله تعالى وقال بات علي وإخوانه طلحة والزبير وعائشة ومن جاء من المدينة متصالحين وانتو نمويتي تاوي علي اسيب بمومبن رنكو طلحة الزبير عائشة بيو بمدينة ابي علي واني تومبن بموجون ديني بإن جوني خلاص بروبلم على جوني من جوني ممهلا تأبوتو بي يوتي lutitani sitayi lutrini haray ko problem antiga be problem be wawi wande do ku ha be wara khalifa uthman ankal be amata ma warde be haldi be fotti dum falamma hasa haula'i bitasaluhi bayna sahabati rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa kaffil qital sanganum be do ko be 5eme colonne be do be jogi wanno be ku bay be andi joni sahaba be be mojini be haldi tagere wadum be andi joni ko kambe fokkitana honum be wadi hayyaju al fitnata be memmini non fitna be irbitimo hayyaja hayajan be irbiti o fitna do hakuna sahaba be wa azharul harba be yaltintini gere on tanawashu be wido ndiri munawasha ko argo awado men me warta on kari awado men mene so sikko men hunde kadi be woni dab tugol wa sahu be sonki fil jaysh ka kono henen en wuli henen wadundo honu berani honi be memmini wa dhanna sahabatu sahaba be sikki anna al harba gamat onde gere on amminam fadarat li ma'arakat be to mem be wo be wona ka hakuri safu ali to hawdo men me wona hunde kadi menen no ma ya irda ronka ande ko mbuli be to kadi benan tumi donc joni a ko dum awa ay hundire awa mena kadi do men wala hunde kadi mena kadi do men akata mena kadi do gere hu fadal ti marakatu fi waqati jamal otumat non gere on ruli yiltondiri e o waga do min ghairi qasdi min ashab tawi nadu wonno fandar sahaba be wa inna ma alladhi azkaha andu o hubudo ben on hubudo e o gere do hum ulai ko be woni beya الذين قتلوا عثمان بن وارن عثمان رضي الله عنه وقتل من الصحابة من قتل في هذه الفتنة ورا ان دو فتنة دو صحابة ورانو بن ببوي وفي هذه الواقعة اي او غير وادو تيغي وانت حد غيره اون او غاسي ثم قام معاوية ابن ابي سفيان رفتي معاوية ابن ابي سفيان كان كدي ايموي في الشام اي شامي تو ومعه اهل الشام mo wondi non ga yimbe shami ben tay to kanko wonno gouverneur onto o mobi yimbe shami buy ari yutalibuna bi qatlati uthman lil qisas min baaw be da ayi madina be yahi marsali muawiya kanko do yimmo yi shami to non ko siri fewno do kanko do arde wobbe woni arani ali be ni ko be do warbe uthman ko be men hendo be warte ولكن الفئه الضاله كونتون دي فد مجوند عامل المكر بغوليري جانفا والخداع ايداينوغول واذ كا الفتنه هوبينغول فتنهم هوبوتوغولمو فدارت معركه صفين او غيركادي وانودو صفين اون كادي يمي او داري وادي بين علي ومعاويه حقن علي معاويه وسببها sabu makko on tigi tigi ko hukunoma kon ko woni dajere ko memmini ko soji jawngal metikum haula'i alghuwat ko bedo bewbe waddullalu majjube allazina be yugiduna alfitnata bayna muslimin ben hubba gere fitnaaji hakunde julbe men wanta hal amru bi qatl ali don gat do on problem on gasiroy waregol ali ali woni victim qatalahu alkhawarij ko be kharijankobe yaltino be doftare makko den ko ben
warnom alladina kharaju ala usman ko ben kadi wonno yaltuno be contre usman yahoy kadi be yaltoy contre ali ha be warimo fa alhagu ali yam bihi be watti di ali usman be warino usman be watti be wari ali kadi be watti dum wagataluhu be warimo laysa qasduhum al-adla wal-insafa fa nare mabbe den kambe be do wona nundal wona labugo redu fewna du bal qasduhum al-hiqdu wal-intiqam accu kam fa nare mabbe den ko konnagu ngaygu e ittugol mone wa aradu qatla muawiyata wa amr ibn al-as wa ali ibn abi talib be fala no wuri warde mo be ebuno wargol ko be wanno ka plan ko wargol muawiya e amr ibn as e ali ibn abi talib lakinna allah najja muawiyata wa amr ibn as kono allah dandi muawiya kanyu e amru wa nafadha qadarullah fi aliin qadri allah on siinya e ali don kan allah latini fastushida o yani shahid o wara radiyallahu anhu فالواجب على المسلم كوادي جول دونكم ان يكف عن هذه الامور كيو سور هورماكو يو جوغو هورماكو غاي وول غول ديدو بيجي اوكا غول دي بيجي وان لا يدخل فيها وتا اوكو يدون دو دي وان لا يذكرها وتا او جانتو دون دو دي غريجي وانودي الا على وجه الاعتذار والاستغفار لاصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم سو نهارا كو ييسو غانتينا غول بي صحابه من لادو اترنغو بي الله يافي الله يافي كو وانو دو كو beedo wondi bi sallallahu alaihi wasallam ko ni haanu den e jogitorde alhaali men on e mabbe wa ya'rifa annahu ontigi anda kanko juldo ngo anda wonde beedo sahabaabe la no mujjita hiduna ko be tinni be tun ko haqille be gollitiri e faamu e tagina gol wonde ko mo be tagi ko loli sawaba minhum man asaba alhaqa no e mabbe hawrube e gonga falahu ajrani on non harano mari joddi laawi didi wa minhum man akhta no wode mabbe woputunodo gongam falji kono falahu ajru on ki njoddi lanu maki sallallahu alaihi wasallam manijtahada fa asaba falahu ajran wa manijtahada fa akhta falahu ajru mo etiki hafi hawdugo gonga ala hawdin mo gonga ka o gollitiri mo nyogi baraji lawi din wakila rafi dabbutugo gonga ko e yigo hendagol gonga ka mo etiki hafi dabbutugo gonga o faljoyi himo jogi njoddi de wotere njoddi wakilare de kono bay haara le goga to golle makko no ngala njoddi beedo no sahabaabe ko imma da maada awi wa anna lahum fadaila azimatan wonde hibe mari bure mawde to ghatti ma gadi yahsulu min ba'dihim min al khata'i dun no wayi suddude suuma mentu no haray ata ko fes ko wawi hebaade yoga e mabbe modde faljere mana faljereji ko wobbe mabbe faljara ko bural ko allah okori be ko hedo no so woni no sowi kono yitere ganyo yata moji li annahum sabu kambe taho ka arande sahabatu rasulillah sallallahu alaihi wasallam ko be sahaba ben laado wa kama fil hadith wa no arinum e hadith anna allah azza wa jalla wonde allah teddo mawdon ittala ala ahli badri o yellitike hore yimbe badri wade ma shitun golle ko fal don wo fagari ghafat lakum gondi mi yafiko wandi ko sahaba jogo de gandi faljere ko faljino ko goddo ini ene tagi dande makko den dari ko wana o gerata dar ma ki he o oy anda ko o ko yimbe badri jeya anda no gasa allah bayi mo humpiti fi yimɓe badri o inni he waɗe ko falno hande kadi o weltinula hande kadi mi tikkanta hande kadi waɗe ko falno lorata ha yiwde no wawi hara ko ɗum ɓay to yimɓe badri ɓen foof wonde koɓe nata ɓe aljanna hande kadi koɓe watta koɓe faljata kon lorata yiwde ɓe yimɓe bayto ridwan ɓe foof mabɓe koɓe nata ɓe aljanna kulluhum mubasharuna bil janna la yadurruhum min al khata'i alladhi kad yahsulu min wawi fahum ɓeeɗo mawfurun lahum ko ɓe yaafaɓe ala kulli haali al haalijiɗi fof woni ɓe hawri e sawaba woni ɓe falji kono koɓe yaafaɓe almagfiratu lahum hasilatun yaafuye ɗum heɓaninoke ɓe liman asaba hawrniɗo e sawaba on waman akhta'a minhum e faljuɗo e maɓɓe fof li anna alladhi akhta'a minhum saabu on faljiɗo jeyaɗo e maɓɓe lam yuhti
o faljirali al qasdin teware abadan wa inma huwa an ijtihadin ando de faljere ko ardi ko e tinnare e wakkilare e goltigul haqil e tangina gonde ko do woni sawaba fa yajibu ala muslim waqti juldo an la yadkhula hara onata le fi hada e dundo abadan few wala yukhatti ahadan wata o faljin hay goto min ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam e wondi be laado inna kari falji kari bonni kari waddundo o way bal accu ya atadiru lahum o dabbare be ganto wa yastaghfiru lahum o isina no be torobe Allah yalla yafobe wa yatarahamu alaihim o ya Allah yurmobe fa yakunu min alladhina ujee ben be tawata qala Allahu jalla wa ala Allah teddudo mawdo ngo wi fi hin والذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم أو جاء بيدو وي أو بي باو بي أري بي تاوي صحابة بي فجي بي واوال هي بقول بلاسك صحابة بي ونا كفر بي ونا كتاكم بي كم بي أبي تنو نغال ندامو غال قداما تايك هنو بي هدوتا بي إن الله يافو من يافو ندامن بي سيء بي أمن أتنو بي جلدو دي attinobe gomdinde attibe tawtu nelaado sallallahu alaihi wasallam kadina lettide e makko radode e makko pide e makko wobbe wara lutti e mum faminhum man qada nahbahu wa minhum man yantadhir wa ma badalu tabdila ko be wadi kon wallahi mujangi ghazwatu badri ghazwatu uhud ghazwatu khandaq hunain tabuk ko be sahaba be wadi yeyi wonki di mudi hino maydenen taw am tin wakli oda ware onti kan wumba daro don fi defandugol nelaado fi defandugol kadina taw be do wombe yenn be sahaba be do be ala hakille goy wallahi la ya'qil qawmun la ya'qil be mara hakille be calculale be mi jak ya akhi jodda do e nyamugol futti a watta hayfus a wifa a tafa anafa hay hunde tawa an hajima fo dina ma kan fo ko yennugol be sahabaabe nelaado ko yennugol be sonnaabe nelaado la ilaha illa allah bala jarrabu ye ko jarrabu yeno torki allah bi allah feewnu be simo moy be feewnde yo feewnu be sinado allah nduttin din pedali mabbe din kala ka mari doore yo allah to dole mabbe wadi zaharat o yi wadi zaharat o yaltiti ashiritatun kasetiji min ba'd juhali imode yoga e majjube sajjala fiha hadhihi al-umur bi aristri fi di gereji tum wobbe goddo go kadi ko non go wadi kan kadi ko ndarugol fi di gereji fop aristra gotu gotu no dum wadir nono saka dum hakku ne yimbe ben wama jara baina sahabati e ko yaw fejino ko hakku sahaba ben e di gereji di fitinaji wa akhrajaha wa yaltini dundum bi ashritatin wadunge kasetiji teppadi yatadawalu hannasu yimben jonno jonno dira dun don hedo fa hadha la yakhlu o wadu dun do o se o yaltata e dido piji didi imma annahu jahilun wa lam yadrus al aqida o wadu dun do ko imara ko majjiro fes o jangal ko e aqida ko e tawhid fes no gasa o jangi culture arab ma culture l'islam goddo go ko no lugginaki aqida no wayara ko dum o faale kan kadi yaltinirde hore makko fi yo ande jangugol beru dun do ko yanno hakkunde sahaba ben o fitina do o ayse do non ko saka hakkunde yimbe ben dum go wa imma annahu mughridun imma hara o imo jogi annuye bondo mo jogi fandare mughrid yani mo jogi garan mo jogi ko fandi ko faale yugol be sahabaabe fi lo ingol dina kan saako lantugol julbe ben yuridu ko faala an yabussa ko de o saakitata al bughda tikkangol be sahabaabe al bughda tikkugol li ashabi rasulullah sallallahu alaihi wasallam tikkangol be sahabaabe laado hakkunde yimbe ben wolen daari ko be wanno daari kare mo awiyan ko wanno o yazid ko ndo wanno o do kanu wanno daari no be aisha no immi madina acci ko ummul mu'minin acci ga galleji mul dogi to wagol gereji o do ko dum wadi o do ko dum wadi sakir tan hakkunde yimbe haymin no mi mi sikono kari watadu sikono kari buri wadde dum subhanallah ko wadde dum on ko gotele piji di do di ko imara o anda e hunde fi aqida
mahara no wodi ko faandi ko fi lantugol jubbe samna ko imam maliki maaki kon o maaki kala mo yida no wora be sahabaabe ko boni ko l'islam mo faala bonnude few kono dara go l'islam foko fenande yimbe tetta tadja dane makko ne gisan kono kalislam aggi do sa sorti don kono wonno heta don ko yanugol wallahi sitay be sahabaabe ne laabe be tawi wona be julbe no hara dina la hara dina ko samakal ko be non e ganen dina فليحذر المسلمون يجلب رنت من هذه الأشرطة دي كاسيتي هدا غولدي وامثال يكونن دي ماجي بي واجو توبه ينا اي بي صحابابه وولا اجيباجي اغيريجي كو وانو هاكو دمو اجا بيجي وندي فوندو نو تناجي دي وندو دنگم نمبراجي البلا اوجي بونيجي كو وندو دنگم كو نودي كو وولي هاندي امبا امبي امبا ينجوكي اجيباجي كو وولي هرنان يانقول اي صحابابنا الله صلى الله عليه وسلم وليحذر يجلب رنت من كيد الشيعتي e jamfaaji be shi'aabe e jamfaaji mabbe no luggi no duudi wa sabbi yo yimbe rento ko be yennata li ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam e be wondi be nalaado waltimasil ma'ayib lahum e dabbitan golbe ayibaaji ellaaji tun kanyun no jakkude haatuma yi ka ella wondo waddo maande andi o wanna dum do kadi diwa mojjereji ko wadi kon fop dum do munno kayo ella wala en do kadi ay do kadi ko an ko wari dun do fal yahdhar al muslimu yujul do rento min hadha e dun do li alla yakuna min al halikin fi wa tawji al kabe wal yadu billahi ya allah dandu en mawdo ru shi'aru e hore ganguna naonde ma naonde ma ko kasudi mo inna ya rasul allah akhta'ta limadha lam tusima yakhlufuka تتحمل تبعات ما لاقته أمتك من بعدك لأنك لم توصي يا رسول الله نلاد أفلجي أفلجي يا مؤمم أن ميت لي ماكو أن أندت نلاد أفلجي نلاد أفلجي كهينو وسيودا كهم بولون توتما jonna be wiide ko ali woni wasiyaado be ben don a imma ko be ko be wasiyaabe ko ni be lon torta oro darani non joni non kadi nelaado a falji ko honno hayno wasiyoda awa kala ko mofte maade majji ko be wadi bone do ko arrondito dum wallahi nande man sharit on no sakiti adna no sa andari ganati jona taway dum e leydi go kanko e metro makko mo de khutba juma wanoni amam al jamaahir mo wala ki hala si ba do yenni sahabaajo haray dum na ko juuyi en torki allah yo allah tabiti ngi hore gonga yo allah wadde yidube yimbe modjube ben yirube sahabaabe la rasulullah sallallahu alaihi wasallam yo allah weltano sahabaabe makko ben weltano kala weltani dobe wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama baraka ala nabiyyi al amin landa gota lari do woko gorko njombudo sonnabe nayo sonnabe non haldi wonde kala beynudo hare no yafani be beynabe ka kay bor hare gol islam wiido bravo mabbe no moji elala ko jeyda ko haqe ma on sa okki goddo no tagi on non hare no moji ko jokkere na mon nande non hara ayete sojo wedda kanyi tun ka kay borru nyande ko tawata ara ko beydo woni turu mudum mako almimno dagi na ella de ngandi nena men sauda o okuno nyalande makko de nena men aisha radiyallahu anha mana ko okki mo few ba kan ko nay yaw hato nyande kadi e gorko no dagi ella laymo